Code Radio International nangoyɗon dow mitaji 33.1 kilowatt ujine 8.9 Assalamu alaikum, barkamen de jemmare hande, barkamen e lorago fotta nder taskaramji ɗi Code Radio International wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria waddanta on taskaramji nder ɗemgal fulfulde gila jamdi 8 yaago 8 bereta waktu Nigeria, Niger, Cameroon be Chadi. Jamdi 7 yaago 7 bereta waktu GMT e Ghana. Hande alamisa 8 lewru haramru hitande ujinere e temedde 447 ɓawo hijira. Lattiɗum bo kalkal be 3 lewru 7 hitande ujine 2025 miladiya. On mbawan jokkago min dow Facebook Code Radio be ɗatal YouTube Code TV e lawol Telegram www.time/Code Radio hawtade Radio Garden nden e matotiral internet Code Radio International www.code.net. Min Usman Yaya Musa silminto dasanta on labangal taskaramji hande. Bakodon hami surgana en Al-Amin Giɗaɗo Jada jangana en kubaruji tawon. Israel noti sharɗu darnuki konu dow Gaza wi'ugo Trump. Gwamnati Diwal Plateau fewni kubaruwol hollata o eggi faago APC. Jogiiɓe balmi halki himɓe 15 ha Diwal Sokoto. To joni kam wo'ine jonde ngam heɗitiggo kubaruji ɗin ɗi fuumaji. Horejo lesdi America Mr. Donald Trump wi leydi Israel narri hokkan sharɗi malla narri tokkan sharɗi jonde jam ngam lornuki laɓi nder ɓaaki ko hewtinta balɗe 50 ha Gaza. Nder andinore o windi ha hello laabi matotiral zamanu o wi o ɗo yela Hamas notan narral ngal ngam heɓugo jonde jam. Andinore nde ɗo wara on hidde gidal Trump e Prime Minister jo Israel Mr. Benjamin Netanyahu altine warore to jam. Ha Trump wi daran darnde soto ngam laarugo jonde jam heɓama. Gwamnajo Diwal Plateau Caleb Mufwan o fewni kubaruwol hollata o ɗo taska egguki iga ililal jam'iyawa PDP faago APC yake soyde narral futti nder jam'iyawa ngan. Nder balɗe ɗe jaridawol goɗɗum wangini wi'ugo gwamnajo on holli o ɗon nder gwamna en taskiti egguki faago APC. Seni nde o haldanno e BBC gwamnajo on fewni lamar kan. To toni on woyta kubaruji ɗin ɗiɗon warana on iga yebre malla wakkere fulfulde Code Radio International wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria. Woɓɓe jogiɓe balmi andiraɓe lakurawa e ton Diwal Sokoto yaari kippe ha labbaje Kwalajiya hukuma laamu Tangaza. Haɓe wari himɓe 15 kippol man fe'i on jamdi 2 Salasa waktu Nigeria yake ɓe julata zuhra. Seni kubaruji holli kippol man je watitiggo on ha yake himɓe labbare man faɗɗiɓe ko ɗuɗi nder joɗiɓe nokkure nden doggi ngam hisnugo yonki maɓɓe. Gwamnati Diwal Sokoto andini wi'ugo ɓeɗo huwa balbe e hukuma tadiɓe police ngam tabitingo rento heɓama ha nokkure nden. Haɗo bo gwamnati Diwal Yobe andini maɓɓuki luuɓe ko larani gure Katarko Kukareta e Buniyadi sabu dalila rento. Non man ɗo sawi nder andinore wurti ga sawro gwamnajo on dow ko larani rento ha Diwal Yobe Brigadier General Dahiru Abdulsalam mai ritaya. O ɓesdi wi'ugo ɓe hocci jabriɗen ngam heɓugo bososel kuuɗe goɗɗe ko larani rento. O wi jabruɗe man je waktu seɗɗa on hidden. O ɓesdi tabitinki ɓe heɓan jahal yeeso ha diwal ngal. To kerol
kubaruji ɗin wonɗon, amma hidde komi jaɓɓita on ha mi larta ko on arti on nani Israila noti sharɗu darnuki konu dow Gaza wi'ugo Donald Trump. Gomnajo Diwal Plateau fewni kubaruji hollata o eggan faago jam'iyawa APC. Ha ragare on nani jogiɓe balmi harki himɓe 15 ha Diwal Sokoto. To jonta kam hani lora sera mi ho accida on be Usman Yaya Musa. Al-Amin Jada a yettama. Assalamu alaikum kiɗitoɓe, miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji Kode Radio International ha kilohertz 1295 daidai jamdi 8 yahango 8 reta jamma agogo Nigeria, Kamaru, Niger enanta Chadi, non bo jamdi 7 yahango 7 reta agogo UTC. Der taskaramji de Kode Radio e TV taskiti waddango on aran nda taskaram en puɗɗiran be taskaram Samairu Modiɓɓe. Hamma Adama Jada waddanta on. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويئذ بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حمد على جينا يبرل رمضان هجرة النبي جامد محمد صلى الله عليه وسلم إلى مكة يوم مدينة وجنير اتمد ناي اجيغو يا دور بجينا يبرل لورو تتبرو ميلادية دنيغو نبي إيسا وجنيد إدي eno gas e joy en ɗon nder fassirgo deftere Allah teddunde en ɗon ha nder surahul baqara en ɗon ɗo fassirgo ayare ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. جمرا يا أيها الناس يا أنم بآدم كلوا نيامي مما في الأرض كوني هدو لدي حلالا دقيتم طيبا شنيدم ولا تتبعوا تتكي خطوات الشيطان الشيطان إنه كان يلو لكم دمودم عدون gel konnel mubinun wanga konna gobe. إنما عندكم يتشاغما يأمركم جل أمر بالسوء الذنوب والفحشاء يكللهم وأن تقولون أنبياء على الله دو الله ما لا تعلمون دمكم الله.
en fassirino ya ayyuhan nasu la tattabi'u khutuwat ya ayyuhan nasu kulu min mimma fil ardi halalan tayyiban en fassirino ɗum keña en ɗon dow fassurgo khutuwati shaytani nden wakkati waɗi en artino en wino kulu mimma fil ardi halalan tayyiban jomirawo arti dangnani ɓe hamɓe araɓe ko ɗume amma woɓɓe nder maɓɓe ɓe harminani ko'e maɓɓe ko Allah harminanayi ɓe en mbino irum bani saqifin be banu amir ibn sa'sa'ata be bani mudlijin be khuza'ata en mbi nder maɓɓe ɓe senditi woɓɓe feere harminani ko'e muɗum kujeji goɗɗi feere ti Allah harminanayi ɓe en wangininoɗi nden nder harminango ko'e maɓɓe ɗo ɗon jomirawo wi wala tattabi'u khutuwati shaytan to ɓe tokkatade shaytanu ngam shaytanu on surɗinanta ɓe irum maji en ɗon wanginano deidai kayduji shaytanu no woni be ɓiɓɓe adama ayi kangel shaytanu ngel ɗo umraɓe wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin ta ɓe tokka tate shaytanu ngam shaytanu ɗum konnel on wango konnaguje nden jomirawo sewi innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha kangel shaytanu ɗo ngel ɗo umra on bis-su'i be zunuba en mbi Allah tagi shaytanu hokki ngel bawɗe dow ɓi adama wawan ngel ɗo laara ɓi adama ha ɓi adama laarata ngel innahu yarekum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahum kangel ngel laaran ɓi adama laarata ngel kanjum waɗi ngel ɗo mari sulta ha dow ɓi adama amma ngel wala sultanu ɗume on sulta magel ngel ɗo mari sulta je ngel wawan ngel waɗa tasarrufu ha ɓi adama wala bawɗe haɗugo ngel amma ɗume on woni sultanu bo a'a sulta ngel mari man fuu bawɗe ko ngel mari mai fuu ngel salay ngel hokke shawara ko kuma ngel surɗinanama ko woɗay ngel hollama ɗum boɗɗum ko kuma ngel umre ngel wala bawɗe ngel nyo'e a waɗa kam an wawata waɗugo be hoore maɗa haɗo kanjum waɗi en mbino kangel shayɗanu ngel umran yonki to ngel umri yonki bo to fottani ɗum seta a kiita kanjum waɗi jomirawo wi innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha kangel shayɗanu ngel ɗo umra be nanta zunuba su'u kanjum hunde hallunde fasha'u kanjum hunde nyiddunde modi ɓe tafsiru sai ɓe waɗi kongulu ɗiɗɗi ha ɗume on woni su'u ɗume on woni fasha woɓɓe ɓe mbi ko woni su'u kanjum woni gedde ɗe wala haddi irum nyore fewre e ko nandi e majum nda ɗum aybeji on amma ɗi wala haddi ko wiyete fasha'u bo kanje on woni gedde ɗe mari haddi kanjum irum yarugo mbal ko njeenu ko nandi be majum deidai to a waɗi ɗum nda ko shari'a wi ɓe waɗe kanjum wiyete alfasha woɓɓe nder modi ɓe wi a'a ko woni su'u jumla gedde fu nasti ha nder muɗum mana gedde ɗe goɗɗo ɗo waɗa ɗe ha shaka yimɓe amma ngalibi yimɓe fu nyiddintaɗe sai marɓe makarimul akhlaqi han ɗo nyiddinta nde woni fahsha'u kanje on gedde je ɓandu nyogngata mana an waɗo ɗum ma to a de'iti a andi ɗum nyidduɗum laaroma andi ko a watta man ɗum nyidduɗum kanjum waɗi jomirawo somi ɗum alfasha'u to haɗo shayɗanu no woni shayɗanu ko nde ngel surɗinante ɗum on ngel surɗinante kaza boɗɗum to a joɗi a tokki a waɗi ngel dasima ha nder faggo magel to bo a sali ɗon bo a haɓi be magel a jaali ngel ɗon bo a heɓan haɗo annabi sallallahu alaihi wasallam wari ha nder hadiseji diga annabi sallallahu alaihi wasallam wiyata man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kutiba lahu hasanatan kamilatan woni goɗɗo o nufi ha o huwan geddam o hanni o huwan mana o waɗi tajmi'u azmu mako Allah ɗo hokki ɓi adama sembe tati woodi azimatu ɗon woodi iradatu ɗon ɗon woodi udratu bo azimatu kanjum woni haɓɓugo anniya hunde nde wara nde jooɗa ha ɓernde maɗa
a siga a yerda nde ha nder yonki maɗa nden iradatu bo jotta kan nufugo waɗugo hunde man ɓaawo nde arti nde wari nde jooɗi ha ɓernde maɗa kanjum woni azima aɗa numa a waɗan nden jotta ka a gasni a waɗan kanjum woni irada udratu bo kanjum on waɗugo hunde mo margo bawɗe may kujeji ɗi tati ɗo kanjum on Allah waɗi ha nder ɓi adama ha dow maaji totton horosoye woni haɗɗo masaba ash'ari wangata wa indana lil abdi kasbun kullifa wa lam yakun mu'assiran fal ta'rifa falaysa majburan wala ikhtiyara wa laysa kullan ya'malu al khiyara wodi aqida ɗon je mu'tazilin ko en hamɓe ɓe ɗo wi'a ɓi adama hanko on huwata kuugal maako be hoore maako mana kala kuuɗe maako ɗe o huwata pat ɗe ƴonti daga to irada maako o yiɗi huugo on o huwi kañum watta jomirawo horsita mo ha dow man to o huwi boɗɗum ɓe mbindanamo baraji to o huwi kalluɗum ɓe yangitamo nden nder aqida abdallah woodi jabrinko en ɗon jabrinko en hambo ɓe mbinoyi ɓe wi aa ɓi adama wala ko huwata kala ko o huwi fu Allah on huwi mana o wala irada huugo amma ha ɓe wala irada huugo ɗo a wi ɓe fotayi ɓe hoosa aybe ɓe takkana jawmirawo sey ɓe mbi aa jawmirawo tagani ɓi adama bawɗe kanjum o warata ko ɗume to wi'ugo maɓɓe jawmirawo tagani ɓi adama bawɗe kanjum warata ko ɗume ɗo kanjum on waɗi nastinayɓe nder maayo kufru amma ɗume acci ɓe hananta nder geɗe majjuɗe kanjum hamɓe ha maɓɓe ɓi adama wala ko wawi waɗugo oɗon ka richatel mu'allaqa ko oɗon bana baafol on barwallol on hendu ɗo wali tangel yiɗi o waɗi fuu Allah on waɗi na hanko ba mana Allah on tagi bawɗe waɗugo man ha maako hanko ni o wala irada mana ha maɓɓe al insanu maslubul irada ɓi adama o wala irada hanko wala ko wawata waɗugo nden mutazilin ko bo wi aa al insanu hanko on mari kudra waɗugo ko ɗume ɓi adama kanko on huwata ko ɗume to haɗɗo sey ɗum wari ɗum jirti ɗum issa ɗon lolluka abdoukarimul jubai hanko o laati hanko on modibbo mutazilin ko en o laati hanko on modibbo jabrin ko en mutazilin ko en nam nden abul hasan al ash'ari fukarajo makko on se waɗi tafakkuru ha maɓɓe ɓeɗo mari salahu be aslahu ha babol salahu be aslahu ɗo totton on o hujjindiri be maako ha o doƴƴimo ngam o wari o tawi modibbo maako o ƴamimo e noy to ɓingel hamɓe ha maɓɓe ha aqida maɓɓe woodi salahu be aslahu mana ɗo ɓuri woɗugo ɗo boɗɗum ɗo bo ɓuri woɗugo sey o wari o tawi o wi e noy to ɓingel ngel maayi nden ngel nasti yiite se abdulkarimul jubai wiyata mo nanema jawmirawo arti andi to o mawni e noy to ɓingel ngel ɗo ngel wari ngel maayi nden ngel nasti aljanna se o wiyata mo e nanema jawmirawo andi to o mawni no o yeddan Allah o nasta yiite jawmirawo laari ɗum on aslahuwa maako o maayo ɓingel ngal o hisa aljanna so o wi ene to mawɗo wi Allah ko waɗi a mayne am diga mi ɓingel min bo mi hisi nastugo yiite ta acci a fo mi mawni mi nasti nge mi yeddima mi nasti nge fa buhita alladi kafara sey wolde salorimo haɗɗo to nde wolde salorimo abul hasan al ash'ari se faami aqida ɗo ka woɗay nane o moodi bonon ha aqida man amma so tawi ka woɗay so nasti kallo balɗe 40 ɗo nasti kallo maako balɗe 40 ɗo ɗon o mooɓi fikru maako nde o wurti ɗon o windi aqida maako al ash'ariya ha nder aqida maako al ash'ariya nden nder lisi aqida man woodi wiyeteɓe maturidiya ɓe pat maɓɓe ɓe ɗon gondi dow ɗume dow wa indana lil abdi kasbun kullifa ɓi adama ɗo mari kasbu ɗume on kasbu maako man kanjum woni al azimatu wal iradatu wal qudratu kujeji tati ɗo kanjum on azima be irada be qudra wa indana lil abdi kasbun kullifa jawmu jawhatu tawhid limtata ɗi wa indana lil abdi kasbun kullifa wa lam yakun mu'assiran fal ta'rifa wa laysa majburan wala ikhtiyara wa laysa kullan yaf'alu al khiyara ko waɗi o wi banni ɗo o wi a'a maccuɗo ɗo mari kasbu ɗum on kasbu maako ɗo ngam kasbu ɗo on waɗi jawmirawo waɗanimo taklifu to o huwi boɗɗum warjamo to o huwi kalliɗum horsitamo haɗɗo taklifu heɓama sey o wi falaysa majburan wala ikhtiyara na o majburu ba jabrin ko en wiyata wala ko wawata huwo ba o huwi kuuɗe makko o huwi fuu ɗum bawɗe Allah on
walaysa kullan yaf'alu al-khiyara nden bo na bo bana mu'tazilin ko ba o huy fo ko huy ba o do hacca kaman so o wurtinan be lawol ben bollata ko lay o wi o siwani ahli sunna wal jamaa lawol mabbe gol wurti lamgol tan bayna farsin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibina banano o siwi aqida ahli sunna wal jamaati o wurtini hakkunde mu'tazilin ko en be jabrin ko en banano ko sam labdam tal wurtirta hakkunde iyam be shoori en famala do ayi iyam en andi no nde mo wayi ayi shoori en andi no nde mo wayi dabba bo nyaman gene yaran ndiyam nanday kosam gene nanday kosam nden ko woni ha ɓandu maage bo ɗum iyam on amma bo sey ngel wurtina kosam ɗo bo jewra winoy labanan khalisan sa'igan lisharibina kosam ɗam wurtan ɗam laɓɗam tal nden bo ko Allah waɗi pat hunde yarugo wala ko ɗeɗɗata goɗɗo sey kosam kala ko ɗume ɗeɗɗete amma banda kosam a nana way kosam ɗeɗɗi goɗɗo ɗo yara kosam lukki mo jami'a wi sa'igan lisharibina to ni a fa'i yarugo ɗam ɗam yaroto to banni aqida al sunna wal jamaati wurti hakkunde jabrin koyen be qadrin koyen haɗo ɓi adama laatugo sheyɗanu waran waɗa waswasu ha nder ɓernde maako amma hanko mari tiita ma en bolliga keña fala tuɗi minhuma kasman wala hakaman wa anta tarifu kaydal kasmi wal hakami mo on kasmu an ko noni sheyɗanu mo on hakamu an ko noni yonki sheyɗanu ko nenanama ngel wara ngel waɗa waswasu on ngel wara ngel surɗinanama kujeji kalluɗi sey ngel surɗinanama ngel hollama ɗum hunde nde wonde on to a waɗi nde ɗum boɗɗum ha maɗa ko kuma to a waɗi a nanan belɗum ngel waɗa ka estugo ma ɓeɗo to ambo aɗa mari irada yoɓɓugo ngel a haɗa a sala waɗugo man to amma to a waɗi mana a tokkingel haɗɗo to ayi kasbu maɗa on an ɗon mari irada umrugo yonki maɗa waɗa ko yerdango yonki maɗa egga diga irada yaha warta ƙudura je waɗugo ko kuma waɗugo raɓɓu yonki maɗa a soɓɓaki a lornagel haɗa hoore ma ayde haɗɗo hadi solen poɗinane ɗo ngol wiyata en man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kutiba lahu hasanatun kamila ɗoni goɗɗo o nufi o waɗan kuugal kallungal nden o ñoƴƴi yonki ma ko sali huugo to jomirawo sey windanamo ɗume windanamo baraji timmuɗi haɗɗo banni bana no sheyɗanu umrirte kalluɗum Allah ɗo waɗi malaika en bo umrete boɗɗum fa na sheyɗanu tan mari sulɗa ha maɗa ba malaika en fuu ɗo mari sulɗa ha maɗa ɓe dingan umrugo ma boɗɗi haɗɗo hadis on no bo warata niyatul mumini khairu min amali na ko niyatul mumini ablagu min amali to a waɗi anniya to mafhumul mukhalafa je hadis on toɗo ɗo to a laari man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kutiba lahu hasanatu kamila ase man hamma bi hasanati falam ya'malha kutiba lahu ɗume hasanatun kamila to ni a nufi a huwan kuugal bongal a huwengal ɗo ma a bindanteɗo a waɗi haɗɗo feere ɗo waɗa mana dibajo hadis on man ɓeɗo dasangol ɓe yara awaɓeya ɓe mbiya goɗɗo to huwi nufi waɗugo boɗɗum waɗay kay nufugo huugo boɗɗum woymema ɓuuri oɗe keɗo boɗɗum babol gongol feere halangol ka feere on to haɗo kangel sheyɗanu ko ngel no umrama bi su'i wal fahsha nden wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun on waɗa ka wi'ango Allah ko on anda kangel sheyɗanu wodi ɓe tafsiru wi woni fete ɓe an taqulu ala allahi ma la ta'lamuna kanjum on irum waɗugo maɓɓe bahiraji ɓe nanta sa'ibaji ɓe wasilatu ɓe haamiɗo non ɗugo dabbaji ɗo nden bo ɓe mbi'a ay Allah on wi ayi bo nanon jomirawo wi ba sheyɗanu surɗinani ɓe hamɓe ɓe waɗi haɗɗo modi ɓe ijtihadu wurtata ase modi bo to waɗi ijtihadu makko o fondama be sahaba nanema ijtihadu ɗo mari sharɗiji ɗo mari dawabiɗum je sey to a yottiɗi nden a waɗa ijtihadu ibon sharɗiji man goo a filita ha andal lunga a filita ha andal fikhu a filita ha qur'anu be hadise be nanta asbabu nuzul mana kala ande ka pat maje lata aɗo filiti ha maje na wai i haɗa kulliya ba aɗo mari ba'u ha maɗe amma na to ɓe liiɗe ha maɗa ɓe tawn aɗo mari ɗe lata a filiti haɗo nden bo a anda fannuji ɗiɗi kanji a lata a goni ha maji a anda maqasidu shari'a
nden a anda usulul fiqhi ko kuma a arta anda usulul fiqhi tawon nda no ko ɗume waliri nda no kiita wurtinirte nden a anda maqasidu shari'a ɗume on shari'a nufi waɗi kaza ɗo kaza sai to a andi nde ta darajatul ijtihadi to haɗo jadi mustahidijo to waɗi ijtihadu makko o timmini nden o huuri be ijtihadu makko bo dagani mo o wi'a o huwi diina Allah dagani mo o wi'a ɗo ɗum diina Allah on amma o wi'ata Allah on wi meɗelen ɗo fama o wi'ata ko Allah on wiiɗo ko kuma Allah on umri mo a'a ngam wolde Allah timmi diga nyande wahyu dari diga nyande annabi sallallahu alaihi wasallam to goɗɗo wi'ama Allah wi ka a'a sali jotta kam sai dai o waɗan ijtihadu makko Allah bo fondano be sawaba haɗɗo ɓe mbiyata to goɗɗo waɗi ijtihadu o fondama be sawaba oɗo mari baraji ɗiɗi ko to bo o waɗi ijtihadu makko o woofi ɗon bo ɗo mari baraji gotel amma sai to o yetti waɗugo ijtihadu fa sai to o yetti waɗugo ijtihadu to haɗo en mbi en we'i tanka kanka maka hosanen wakkati moyju on woni mustahidu nden moyju on yetti darajatu ahaliya je ijtihadu to kanjum ɗo ɗum mari carɗiji ɗuɗɗi en mbi en bollandi kanjum tan ɗi hosanen wakkati to haɗo kanjum jomirawo wiyata on taqulu ala llahi ma la ta'lamuna hamɓe ceeɗanu nane ma nda ko longinta ɓe to longini ɓe aybeji ɓe bolli aybeji man ɓe timmini ɓe wolli ay sey ɓe mbiya Allah on umri ɓe to alhaali wona Allah umri wa'a ɗum sheyɗanu tan longini ɓe ɗum nam wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون جمراوي وإذا قيل لهم تدوي اتبعوا تكي ما أنزل الله دمك جمراو جبني قالوا سيد أنبياء نتبع من توكن ما ألفنا دونكو من تاوي عليه دوماجم آباءنا بابرابي أمين أولو كان آباؤهم جبرا جمت فيك دي أولو كان آباؤهم بابرابي لا تاكننا لا يعقلون شيئا بقامتاكو قودمي كو بحكلتاكو قودمي ولا يهتدون بكندتاكو بو آيار دو وري دو وانجتنا إن ديدين hamɓe majjuɓe jottiɓe dow keferaku e Allah arti yecci en watta muɗum no woni ɓaawo ɓe waran ɓe daktina ɓe harmina ko Allah dagnani ɓe nden to ɓe wiiɓe ittabi'u ma anzala Allahu ware tokke ko Allah jippini woɓɓe haɗɗo ɓe mbi'a yahudu on nufete haɗɗo oye feere bo wi'a ɗum kuffaru quraysh no wolwana haɗɗo ngam hamɓe on wolwana haala bahiraji be sa'ibaji to ɗum wiiɓe ittabi'u ma anzala Allahu tokke ko jomirawo jippini qalu se ɓe mbiya bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana a'a minon kam min tokkan ko min tawi babiraɓe amin ha dow man mana dede ko annabijo sallallahu alaihi wasallam waddani ɓe ko dine islam waddani ɓe ɗo ɗum hunde hesera on ngam e ɗume on kamɓe kam ɓe tokkan ko baabiraaɓe maɓɓe huwata dow kufru be rewugo labbi be nanta harmingo ko Allah dangani ɓe e al'aadaji maɓɓe bonnuɗi sey jomirawo wiyata awlaw kana aba'uhum law haɗɗo je ta'ajjubiya on kadi kamɓe kaɓe andana baabiraaɓe maɓɓe ɗo laatikeno la yaqiluna shay'an ɓe kakkiltako ko ɗume ha'a accuɗo ko Allah wi ko kuma accuɗo waylutuɗo diina baba muɗum kanjum amrun no hayyin e ko nandi e maɓɓe abrabu maɓɓe ɓe wayliti diina annabi ibrahima ɓe wari ɓe tokki giɗaɗi yonkiji maɓɓe dow umroje sheyɗanu ɓe waddi labbi ɓe canji diina Allah nden wakkatiyel ɓaawo en maɓɓe jomirawo jippini ayaji tedduɗe ha dow maɓɓe wiɓe ɓe acca ko ɓe watta ɗo ɓe tokka Allah nden ɓe wiɓe tokkan babiraɓe maɓɓe kadi ɓe anda babiraɓe maɓɓe ɗo famay ko ɗume la yaqiluna shay'an wala ko ɓe kakkilta e babiraɓe wala ko hakkilta marɗo hakkilo en ɗo bolloka ko ndey Allah tagi ɓi adama hokki ɗum hakkilo je ɗowata mo feere maako yara mo ha ngotin maako Allah
ɗo ko annabojo ɗon ko annabojo wala annabojo Allah ɗo yerɓa annabojo ngam ɗume ngam tabbitingo hujja jamira wi'a ma ko na mu'azzibina hatta nab'asa rasula jamira yerɓan annabojo ngam wara tabbitina hujja amma Allah tagi ɓi adama fitra mako Allah tagi mo ɗume dow hakkilo tagiri mo be hakkilo ngoto o huuri be mago ngo ɗowan mo ha o yaha o gotina Allah feere mako en ɗo waɗa misalu man ko ley kanjum waɗi kala mo a laari ɗoɗi acci laawol Allah fuu to o huuray be hakkilo makko ngam hakkilo makko ko ne ngo sappan mo ngo holla mo Allah goto nden to Allah to bo ha hakkilo ma yettinima heftugo Allah goto to ɗo bo a handitoto kanjum Jibril ala kana abahum la yaqiluna shay'an wala yahtadun kadi ɓe andana babiraɓe maɓɓe man e laataaki no ɓe hakkilano ko ɗume wala yahtaduna ɓe kandisatako bo mo wala hakkilo woodi ko a wiyata mo famama sako o tokka mana ɓe kandisatako naam ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون جبر في ومثل مثال الذين بين كفروا فريبه كمثل بنا مثال الذي أن ينعق سويتو بما لا يسمع دم كنا نتاكي إلا دعاء سي نوداندو إلا دعاء سي دوناندو ونداء ان نوداندو summun ɓe faaɗuɓe bukmun ɓe mukɗuɓe umyun ɓe wumɗuɓe fahum la yaqiluna ɓe kakkiltako ayare ɗo wari ɗo ɓeddatindingo en ayi ayare salinde ɓe mbi hamɓe ɓe ɗo meda babiraɓe maɓɓe ay qalu alfayna bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana haɗɗo ɗo sappa en wori ka en acci ɗo sappa en haala taqlidu to sappa en haala taqlidu kanjum bo ɗum wari wa fusira al imanu bitasdiqi walkulfu fihi lkulfu bitahqiqi ko taqlidu ɗum on woni haala taqlidu ha imanu kanjum ɓe mbi kanjum woɓe feere nder modi ɓe mbi abadan ɓi adama wala no laatira o muqalladu mana wala no laatira hankoɗo o muqallado o ɗo tokki goɗɗo on ha imanu makko a'a doole maako be hoore maako o hoftana hoore maako imanu o tokka Allah kanjum ɓe ngaɗi konnguli feere feere jeeɗiɗi ha dow taklidu o woni taklidu ɗo kanjum on anndugo Allah ɗum en sappata ko ndey fa ni on a waɗirta itiqadu maɗa noyi Allah woni ha maɗa ko kuma noyi Allah andorto hono ɓi adama wonirta be Allah ko kuma a'a na ɓi adama an may no a woni be Allah an be hoore maɗa kanjum wiyete aqida to haɗɗo woɓɓe nder modi ɓe sattini woɓɓe feere wi muqalladu to goni a laati a muqalladu on a kafiru a kefero sam hamɓe ɓe ta'ani goɗɗo kiita to ni a muqalladu mana a'a an be hoore ma o huuray be andal maɗa be imanu maɗa a hefti Allah be hoore maɗa a laari ɓe ɗo tokka on tan ha saare moɗon to gaba ɗaya aqida ma sahaki to haɗɗo ɓe waɗi konnguli jeeɗiɗi ha ɓaawa man ɓe mbi'a goɗɗo feere to aɗo mari udra ahaliya je nazaru dagi a laata an ɗo wala no a laatira muqalladu amma to a wala ahaliya je nazaru ɗum konnguli ɗuuɗɗi on ɗi sendi tan konnguli jeeɗiɗi to kanjum haɗɗo les ayara ɗo ɓe wurtini awa kana bawum la yaqiluna shay'an wala yataduna ɗo ay kamɓe hefere ɓe wi ɓeɗo tokki babiraɓe maɓɓe to ay tokkugo goɗɗo ma waɗatako sam ha aqida dole a andina hoore maɗa Allah be hoore maɗa a mara aqida maɗa labka a rewira Allah be aqida maɗa mana ɗume a jangan ngam a anda laawol amma ko ɓe mari haje dole shu'uru imanu maɗa wona ha ɓernde maɗa aqida maɗa laata ɗo laaɗi tan to anda ko yide aqida bo kanjum on 66 ɗo awayidi en jangata ɗo kanjum woni aqida ma 66 en larata ɗo kanjum woni aqida diga wujudu be nanta ko tokkiɗi ha yakitaji nulaɓe hatto
ay wodi nafsiya ɗon, wodi salbiya ɗon, wodi ma'ani ɗon, wodi ma'nawiya ɗon, nden to a yehi a waɗi tawassuat to a tawan wodi shururul fa'ili ɗon, sifatul kamali ɗon, rububiya ɗon, uluhiya ɗon, ɗi pat maji ɗiɗo hawta ɗume, ɗiɗo sappe no Allah andorte be no goɗɗo sigirta Allah ha muɗum. Kañumen ɗon bolla wakkatiji go en ɗo wangitina ɗuɗɗum to aaƴa andi Allah amma anda Allah. Kañumen ɗon nder qa'ida meɗen ha jangingo, to en janginan goɗɗo sey to en ƴeewimo o yecce en ɗum nononi Allah, noyi o andiri Allah o yecce en. Ngam to a jangay sitta o sittuna ɗo a faami ɗe no woni fuu a tawan a ɗon nder jibdu ha aqida maɗa, ngam shaɗɗum a surɗinay jomirawo ha ɓernde maɗa. to mi ƴoni inde Allah ni woodi ko yaaliri fa ɓernde maɗa en mbi ɗon nder ko jomirawo tagiri ɓi adama, Allah ɗokki mo kudura surɗingo be hayalu, kala ko a ƴoninimo fuu sey to o surɗinde ɗo kudura on jomirawo hokki ɓi adama. hunde nde a andi a ƴoni nde fuu o andi nde o anda nde aɗo ƴona nde ɗo yonki ma ko ɗo hollamo dano nde wayi. Amma ha Allah to na a jangi sitta o sittinoɗo a heftata ha Allah ɗum waɗata. kala ko torƴi ha ɓernde maɗa fuu fallahu bi khilafi dhalika, fa kullu ma khatara bi balik fallahu bi khilafi dhalika. kala ko torƴi ha ɓernde maɗa kanjum on Allah fuu to na Allah ba. jomugol rabi wi en jalla an tamsili wattashbihi wa an makani yastaqirru fihi. jomirawo o mawni o saali misliɗinego, a wiya nda misalu Allah, ko kuma a suuɗina Allah nda nonde Allah no wayi, ko kuma a hokka jomirawo nokkure, hay hata waɗata ko. jomirawo saali ɗiɗi pat maji ngam ɗi a limtime pat hanko on tagi ɗi, nden ɗi pat maji zarfu on. to a hoosi Allah a waɗi ɗi ha nder maaji to a wartiri jomirawo ajizu. ayi ɗon bo en hotono nafiyol ngardi to nafi wujubil fiili bi quwwatin, nafi wujubil fiili noyi bi ɗaɓɓinɗo en kotan ha maaji. kañum wata dole a waɗa itiqadu maɗo Allah luuti kala ko o tagi fuu oɗo wondi bo be ko o tagi fuu, na bo bana woɓɓe feere wiyata be andal maako, oɗo wondi be hunde man be wondaki ki leɓanta zati maako, oɗo wondi be kala ko o tagi fuu wonduki ki leɓanta zati maako. ngam hanko on jomirawo wi walaqad khalaqna l-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi. o wiyan ko tagi ɓi adama o andi ko horhortata ha nder ɓi adama, o ɓuri ɓi adama ɓattugo dininta hablul warid. hablul warid bo kañum on ɗo haɗɗo ayi Allah o wi oɗo wondi be maɗa, to ayi dargo wiya bi ilmi hino ɗo pat wato to a laari a qa'idi bonnuɗe jotta bana mutazilin ko en hande ɓuri ɗuɗɗingo liigo ha shani Allah, pat bo ɓeɗo haɓa tanzihu Allah. bana Ahmad Amin o wolli hananta duhal islam be zuhrul islam ha defte mako, o wi ko torri mutazilin koye fof hunde woore. ɓe hoosi qawanin je halqu sey ɓe ɗo hokkita ɗi haaliqu, sey ɗum ɓoni ɓe ha nder horhortaago. mana woni dokaji feere ma'ayir feere je taddi Allah on a nijirta ndi, kanji sey wari ɓe ɗo hokka ɗi Allah. to wala no yaadira, sey ɓe laara noon adila ko woni ha ɓi adama, sey ɓe wiya ɓe surɗineman jomirawo to ton, sey ɓe nasta nder haɓaru. ngam ɗume ɓe huure be hunde woore tan, laysa ka mislihi shay'un. to haɗo dole kala julɗo fuu o anda aqida be hoore maako, o mara aqida maako lafka timmuka fardu ayni. en ɗo volloka ko ndey sitta o sittuna qawaidi kanjum on woni ɗume, sitta o sittuna qawaidi ɗo kanjum on woni je laalari. awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imanihi. to a wi kalimol tashihu imani ɗume a volli qawaidi pat a timmini. ko woni qawaidi sitta o sittuna may ɗi pat maji a faamiɗi. to haɗo kanjum on jomirawo tindini en yakeji maɓɓe no woni وذاكر تبي ما أنظر الله قالوا بنا تبي ما ألفنا عليه أبانا أو لا كان أباهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع. لن جبرا أدي وانجتين غشاني مبه أوي مثاله في بدو بوائي بنا سويتو بيكو نانا تاكي مثال وقت هبالالا دم استعارون دم تشبيهون تمثيلية أوي أتا misalu o nandidini deede annabijo sallallahu alaihi wasallam yonata ɓeeɗo ɗo alhaali bo ɓe windanaka kanda na ɓe nuɗɗinoɓe ba wa'i bana sawwito yona dabbaji muɗum bo ɗinanata wolde
kanjum bodi ɓe tafsiru ɓe mbi du'a an hunde ɓadinde nida an bo hunde daynde amma haqiqa ko famete o nufete be du'a'u kanjum on sawtu je a surngilata dabbaji a telɓaɗi ko a haɗaɗi wonnere ko ko nandi be majum hamɓe waynaɓe duroɓe bali woodi telɓango feere to ɓe telɓi ko dabba o nastan no ngesa se fasita ɗo on wi'ete du'a'u ni da'u bo a yiɗi a mofta ɗi pat ɗiɗo sankiti woodi ha darata ko ha hayre ko dow waɓe to a ƴoni ɗi a wongini sawtu man ɗi pat maji se ɗi dogga ɗi wara ha maɗa ɗi pat maji ɗi dogga ɗi wara ha maɗa duroɓe andi ɗo kasatan duroɓe bali duroɓe bali hamɓe ɓuri andugo dede no ɓe firlita ɓeɗo mari sawtuji maɓɓe je ɓe yewtita be dabbaji maɓɓe ɓe umraɗi ɓe haɗaɗi to kañum jomiraɗo haɗi tasbiru haɗɗo kawsallahi yanɗigum ala sma illa du'a'an wa nida'a senanta noddandu be nanta sawwitandu ɗo mana ƴonandu be nanta noddandu nden jomirawo lori wi en summun bukmun umyun fahum la yaqilun ɓeɗo ɗo waɓe banni ɗo summun ɓe faaɗuɓe mana ɓe nanata kanda bukmun ɓe mukɗuɓe ɓe nanata wolde umyun ɓe wumɓe bo to haɗo ɓe wi ɗum tashbihul baligh ngam mushabbahu be mushabbahu bi yufi ittama en ɗo andi nawoyɓe ɓe faaɗuɓe ba ɓe ɗo mari noppi ɓe ɗo nana amma ko jawmirawo yiɗi ɓe nana ɗo na kañum ɓe nanata ba mana jawmirawo yiɗi ɓe nana kanda ɓe handitoro ɓe nanata ko sewi ɓe summun nden bo yiɗi wolwana ɓe nana mana wolde maɓɓe se kamɓe bo wolde maɓɓe nde ɓe wolwata na wolde ko jomirawo yiɗi ɓe mbolwa ba se ɓe ɗo wolwa ko na haandi ɓe jaaba jomirawo se jomirawo waɗi ɓe bukmon umyun nda alamaji laamu Allah nda ayaje Allah ɓeɗo hebbini je hollata ɓe Allah o goto ɓe tokka Allah amma bo jomirawo wiɓe nayi umyun ɓe wumɓe aywa man kana fi hadi dunia ami o fil akhirati ami wa aballu sabil o bo nastina en babol tawilu dede fassirgo o nufete en fassirno summun bukmun umyun hako sali o nufete haɗɗo summun bukmun umyun mana kanda ɗo fuɗɗira noppi kanjum kala mo mari noppi fuu taklifu yettimo ko oɗo yi'a ko o wala nana to ni aɗo mari noppi ni to taklifu yettima ngam kanjum waɗi jamanu nde o hollata fuu yimɓe ɗo yi'a gite ɓuri nafu gite ɓuri ne'ema amma ko ɓuri nafugo ɓi adama noppi ɗo mari kususiya je gite wala gite tongaɗum on sai jiha larinta gite tongaɗum on sai nange yi'ata jemma o kuma sai to a heɓi wasila jeygol amma noppi nanan jemma be nange to hakkile jemma ma ɓurata nanugo dininta nange nden noppi nanan wala jiha sawtu tawariri fuu nden ɓi adama to o ɗaani ɗum on artata fino ha maako narruɗi maako noppi maako artata finugo sawtu o artata nanugo sawtu mon yata ummina mo nden gite to gite ha ragare jawmirawo waɗi ɗum to nden wolde ɗo mari alaka menanta noppi kañum jawmirawo wiyata inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ulaika kana anhu mas'ula mana noppi jawmirawo arti fuɗɗirgo ha tawa jawmirawo wolana fuu a tawan o fuɗɗiri noppi narruɗi kanjum on wasila arandejo je shu'uru ɓi adama yettata ɓi adama kanjum on arandejo to kañum wi summun bukmun umyun fahum la yaqiluna nda ɓeɗo ɓe faaɗuɓe ɓe mukɗuɓe ɓe wumɓe ɓe kakkiltako na'am يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون جمراوي يا الذين آمنوا يا أولى المؤمنين كلوا نيامه من طيبات إبقى إشيني لما رزقناكم إنكم رزقيا واشكروا يتي لله الله واشكروا يتي لله الله إن كنتم أن لا تكي إياه دماكو تعبدون أن دوتا آية ردو سيدة وارين دو هرتا مؤمنين dininta ayare nde en saali aynane jabrabe ya ayyuhan nasu
kulu min ɗayyibati kulu mimma fil ardi halalan ɗayyiban ni jomirawo wi nasu o wolwani a yimɓe makka kenan nufete ko kuma heferɓe abrabu maɓɓe ko nandi ɓe maɓɓe nden haɗɗo jomirawo so wi ya ayyuha alladina amanu onon mumini en ayi jomirawo hertiɓe ha nokkure ɗo o waɗi jotta kam mumini en hamɓe tan wolwanteɓe ɗume bo jomirawo wollinirta ɓe jomirawo ɗo wolwana ɓe ɗume jotta kam kamɓe taa ɓe wa'a ba ɓeya to waɗi hanyi ya alladina amanu ya onon mumini en kulu ñaame min ɗayyibati ma razaqnakum daga sheniɗum komi riski on ayi haɗto jomirawo loyi haala halalan ɗayiban jomirawo seedi aa min ɗayyibati en fassirno kalimon ɗayyibati keña en bolwi deɗo no ɗayyibatu woni ɗum on nufata ɓe ɗayyibatu no woni ha masaba cafi ɓe maliki na soto en lorni ka nden haɗɗo jomirawo se wi'ata mumini en ya alladina amanu kulu min ɗayyibati ma razaqnakum ase holli en ko ɗume ma mana ko ɓuri ɗuɗugo ma kanjum ceni ɗum man toodi karamɗi ma seɗɗa on haɗɗo nden jomirawo sumnima an muminijo kulu min ɗayyibati ma razaqnakum ñaame ceniiɗi ko o riski en to en bolwi deede ko woni ceniiɗum ko kuma ko woni belɗum ɗayibu woɓɓe ɗo fassira ɗayibu ceniiɗum woɓe feere bo ɗo fassira ɗayibu belɗum amma ma razaqnakum ko Allah riski en to a sene morɗi ɗi duniyaaru ɗo ɗi pat maaji Allah riski ɗi mumini en on en tan en tawan ɗum fassara man ananta suratul arafi to qul man harrama zinata allahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibatu min arrizqi qul hiya lil ladina amanu fi hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah ay ko jomirawo fawni waɗi irum pawne nden be nan tanne e maaji a je mumini en on kanjum waɗo wi ya alladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnahum washkuru lillahi yette Allah shukru hotana Allah ase Allah hokkama ne'ema nden a naftira be ne'ema man kanjum ma ɗum shukru on ha jawmirawo Allah hokkama ne'ema nden a wangina ne'ema man ɗum shukru on ha jawmirawo haɗo waɗi nder hadiseji inna Allah yuridu an yara asara ni'matihi ala abdihi jomirawo o yiɗi o yi'a batte ne'ema ka o ne'miɗini ha maccuɗo maɗa ha maccuɗo mako bana jomirawo to ne'miɗinima o hokkima ne'ema o yiɗi a wangina ne'ema man wangungo ne'ema ɗon nder babuji shukru wangungu ne'ema ɗon nder baabuji shukru kanjum waɗi nde o wi kulu min ɗayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi yette Allah in kuntum iyyahu ta'budun to on laatake ɗe maako on rewata na'am innama harrama alaykumul maytata wad-dama wa lahmal khinzir ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم صدق الله العظيم أن أمرا بما رفض جنغة الله يرجي woodi ƴamol ɗon won en jaabata assalamu aleykum woni bo woodi no yerɓi ƴamol dow haala oɗo mari ƴamol dow ɓe fassirnamo aya inna salata tan ha anil fajai wal munkar ɗo oɗo mari haajenir bayani to dow man nden ɗiɗawol man bo ƴamol haala julde bana debbo julirta wo o nana modiɓe feere wiya nano non ba bana gorko julirta ɗo janga hunduko noppi ɗo nana ɗo way rooɓe fuu non non julirta kanjum o yiɗi nasiha dow o famtay assalamu aleykum wa aleykum salam wakkati man heɗata en en jaaba ƴami ɗiɗi fuu en wawan en jaaba gotol jotta ɗiɗaɓol bo sey janngo ƴamol arandol ngol ɗo mari muhimmanci sosai ngol jomirawo wiyata ngol himmiɗiningol sosai jomirawo ɗo wiya inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala zicrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un
ha suratul ankabuti to jamirawi andu haala julde nde ɗo haɗa alfasha en bolino haala fasha'u nane en wi ko woni alfasha'u kanjum on ko gite yiddinta ko kañum ɓe wi woɓɓe nder muriɓe tafsir ɓe wi inama ya'murukum bisu'i alfasha'i ɗo mana gedde marɗe haddi kanje wiyete fasha'u to en andi ha araɓɓe hamɓe kalimol fasha'u ma ayi wa jidin ka jidu rimi laysa bi fahishin ko na ñiddunde mana ko gite ko ñiddinta gite to mana gedde wiyeteɗe alfasha'u ɓe munkaru julde ɗo haɗa ɗe julɗo waɗataɗe inna salata tanhi anil fashai wal munkari julde nde haɗan fasha'u kanjum gedde kalluɗe kenan jeemi adrabu muɗum munkar bo kanje on gedde deedei ɗe wala haddi ba e mbinane su'u iɗum fewre ñoore e ko nandi be majum to amma julde nde yeere on haɗata ɗo neeɓi en ɗo wollo en ɗo famtina himɓe na kala mo juuli fuu fa juuli wari e nder hadise je annabi sallallahu alaihi wasallam annabi je ɗo wiya goɗɗo feere o ɗo waɗa ngendam makko fuɗɗa o timmina o wala julde woore ha Allah nden bo a tawata hakkile hanko on safowol arandewol ha juulurde nde weeti hanko on safowol arande ha juulurde nda taskara be kawtal koppi ka RFI fulfulde nganno ko wuro wongo e laawol Dande Maayo bange wargo diwan Matam e nder falde Kanel inde ngo wuro andira ko sababu nde fettiyanki kippu ngendiri Sénégal Kalidou Koulibaly ko e ngo wuro jinnaɓe makko jeeya kono nani ngo wuro e taariki leydi Sénégal ko tafde cakka kanŋe kaɓe dokki dendiɓe séréer Léopold Sédar Senghor gajiɗo wonde hoorejo leydi Sénégal ɗum wonno ko e hitande 1997 ene wayno ko ɗo tan ngel ɗo karwel ɗo ko waɗete dande Senghor nde moɗo dari moɗo huccirema Samba Sy jaro hande e duuɓi 75 ina seedo nde laamu ngu felliti Senghor ne ara ga e no nule mabɓe ko garowo ga ɗo e 4 jours o ne nulani jomiraɓe fof ndendi wi ɗumen wonde hol ko ɗum goɓe kottata dendiɓe o jomiraɓe mbaɗi cottité haɓe gayni ɓe ndendini sooda kanŋe ɓe mbi hol mbawɗo tafde kanŋe ka ko ɓuuri yawde wiya ko waaji goto tan Sinthiou Garba ne wiya Samba Sy ɓe jeehi Sinthiou Garba ɓe tawi toon Samba Sy o ɓe cawti kanŋe o ɓe kolli ɗum on wi wonde mboɗo wawi tafde kono noon ɗo e balɗe tati min goto wawa tafde muñemi yato keynam goto nana soringo o tawani ɗon on wiya wonde seeɗoy ko nganno o immi soringo o ari nganno o tawi ɗon on o sawti kanŋe o holli ɗum o haalani ɗum programme o no yara o arata ko ɓaawo janngo ɗo e balɗe ɗiɗi yataw cakka ka gasi ɓe mbaɗi junngo woto e nder balɗe ɗiɗi ɓe tati cakka ka koye balɗe ɗiɗi ñande tati ɓeɗe ndeka gasi e nder balɗe tati cakka ka tafama ngam rokkude Senghor ka cakka kadi e weltindemo ɓe jaɓɓuyimo koto Kanel min ɓuuri capantati puccu jogiiɗen hirke haɓɓi mo ala en hirke waɗi mafaƴi min pokkiri min jeeyi on to min mboɗi aray 17 mboɗo sikki chef d'arrondissement o yaltini cakka ka haalani commandant Matam wi ɗum wonde Fuutankoɓe wonɓe ɗo denɗiraɓe Senghor ɓe ne mbaɗani ɗum teddungal ene tafani ɗum cakka ne gaddi commandant o heeɓi cakka ka waɗi pertanti yimɓe ha gayni faye tribune he itti cakka ka logge dande Senghor mboɗo dari mboɗo fawi hen gisam tafko ka cakka ko ñalawma mawɗo wonnono ɓiɓɓe ganno Aminata Ly jarateɗo hande duuɓi 80 ina siftoro o ñalawma tariki hen keejo mboɗo wawi wiide ko ɗo tande nde woni komin sorata gosi min yerwoto karaw mboɗo wonde Maymouna Sy e Mayram Bala e Coumba Rokke ko ɓiyiko e Habi Rokke minen defata ha gasi hamin duwodir kala biɗo cakka ka tafaka ɗo laaɓaka cakka ka tafɓe ɗum ɓe ene jooɗi tawaɓe ne cakka ka tafetende ene jooɗi yerwiɓe karaw coori gosi definiɗi kasal ene jooɗi tarihi andini en wonde ko ka cakka tafaka to ganno woni sababu cakka ka hoorejo leydi Sénégal ɓornoto ñande piirugal mum lefol laamu Alhousseynou Ba gartuɗo Matam RFI on gettama min Rufa Mamadou ɓinguel petel miɗo wiya on keɗite Kode Radio International ha dow SW kala nde weeti fuu deedei jamdi 8 e reeta wakkatire nde Abuja leddi Nigeria. Kode Radio International ɗum radio wa moɗon
nga wallititta on dow jahargal ɗemgal fulfulde. nden noon sey keɗoɗon gimi seɗɗa. ɓe wallide modiɓɓe wallitiɓɓe nder taskara ka bana kanko wato moƴƴitinɗo taskaramji man Ahmed Arab Aboubacar Azare, nden e kawtuɗo taskaramji man ɓiliɗi wato bananɗon ɗi ngari ɗi potti ɗi mbooɗi ɗi tilmi ɗi beeli wato Modibbo Al Amin Diada. min gasɗo labangal man wi'ata on mbalen na jam.